koto andi weti ko no wa joni mona ba babe be abe toro yo mimmi wonjata sundu antanda anga feti ko min nabantama berada do kwa me mimmi wonjata on sundu anda wabe jedde kenente na babe ko be tortodo mi hebana mo wonjata sundu sonde mi wata do koto acita talam mi walo imo na babe mimmi wonjata sundu andita ko babe ma ko babe ngam kala ko wada mabbe no hawri kala min kadi ko made mabbe no hawri imo wujna babe fiya ko problème manon to afami mimmi ala be nabde ay nokku sa wabe nabde imo na babe ta sonjande nangelo nangeda hore ma non nani an ayni ko wala gol ha nyalo woni golle ma yalta hayda e kartiyeji tawi wilam fialno mimmi la ngimade mi nawabe ko ngandi to sundu no ko min do woncutude dum do fo ko min do wa dan kan ko wala gol ha nyalo woni golle ma a hetira no wadi no sa Mamadou nala bobango alhamdulillah ni yari kata yandi ko humbo wa dala ya do ko sina ali na be mi anda ka ro fa yalla ka tina na habbi honto koto mawon koto an wali ka sudu findini mo amiro to jabali made o jabali made mi findini mo amiro ki aduna ene Kierno kanko ko honɗum o sikki kanko o sikkude hara enen koye wakkilano mo yangano dembo kun kanko o lappo ka nder suudu tun o ñamugol ɗo tun kanko ɗum findini mo ami ɗum ki hay o ɗeɓila sabantade banko bode yeyi findinoyamo yawinamin ni yo laaɓu yasikin joni o tawanmi ɗo joni nakkasi makko honno imono da baben kambe habbi ayan simi banti kama do joni simi banti kama hanga wara ma bundida bantana alam fionu ni après yaw no ngono do kono andi ko mona bata babe ko noduma ko no fala bantira nade imo yasa min ay mi mo yasa maka no fit di vrai quoi ansi weti arata landuɗa simi fini e jam simi waalike e jam simi itti koje ne ko mi wonɗa e jabade ɗum rawandu negoy immoɗa joni ƴetta leggal ngal feƴƴama e joni toroyle mi ñamma woncita nder ga hon ɗum ene Kierno an nanu ko ka nder reeduma men wurata ka negoy rawandu ko on to woni mi ado Allah e balɗe makko jo fuɗaɗo Allah ne Allah ko ɓayɗa andi penɗo mi ala yide ma mi hukka ko mata saƴa e nder ma nakkasima honno ko on to woni mi ado mi helete ɗo fuɗaɗo Allah pamone heɓa ɓiɗɗo tawa on tigi no wondanma e boneji ɗi aduna o fof mum kono na hay Mamadou an Allah itti fiira e maɗa nakkasima honno Allah waɗu barke ma bobo an nan banque woni landade ɗo lan ɗo waɗgo retrait d' argent ganda hanto banque woniri ɗo
Banque ko hellani. D'accord, merci beaucoup. Man, abo jona la ba? Ang anda ko mi holno ma ende ko YouTube do fi ko mis gino. Ko mi holno. Hollu. Nyande jona rek franga. Ko kanko ni? Funi. Ang kal visa jungu. No ɗum dara fima ko madi. Hono ni. Dara mo fi on ko. Ɗon jokkondira. On mi do. Ɗin kay. An yo hay marto fatta. An ni ko nda haade sa fi ala an yeyo ka. Wonde mun na fiala do hana yo Joni an inna dum do wawi wonde fiala. Yandi bayi ma kat plus ko gumbe. Inna wawa do. Mais on sait jamais. Bayi ma ko. Belgique jodi. On sait jamais, Maodo. To anda kir ala ko. On wala kika. Mimi hola. Mi walla on ko ni woni min nan. Anga ponde sanga langa. Do so sa. Grand sa walla la grand mi perdi. Grand moti perde woni famille fop fop. On wadi andini ko on wadi. Grand mo be ambe no nawu mi nabi be ka hospital. Nabi be ko hospital jonno be landi kala mudi. Grand man da don ko no min woni warude joni grand bayda andi ko angol grand jamu. Honno babe ma. Be mo woy tawde no tonoda. Grand menti ko il faut walla la grand nabi be ko hospital grand be landi kala mudi. Mais no andino ko ndo ko nduda 40.000 moƴƴe. Grand mi kay ko walu dalan do grand ko dum mi jatti ko am. Woy walla ko joni be nawni. Grand ko dunya ngan noddi mi indi mi babe ngan be yadi bana be ko hospital mi yeto no be landi kala mudi grand tay ko ma do mata mira. Ay mi ka doko di do mi luttirno do la yaade ko golle ndari kontinda sikkiton ko kañum non ka. Grand 40.000. Jono ko no après dem dal noddoyde kay manda taysi hay fani be anani walla num jippori mi yahay ko hospital mi dara. Joni noddan ko hospital o wondo do gabe woni quoi. OK ala problème inchallah. Noddan nani. Joni dem noddoyde. Grand. Ça va on way. Welde. Ko do woni Rinef. Angle 6 ko do. Ko do woni ko Lamine Lumbayar. Grand. Ananti inde vrai quoi. Oti no ngini yarga hande no mardo ko yata. Walla la mebo collection ji labadi grand. Collection ji labadi. Walla la mebo collection ji labadi. Fami. Parce que kam fodi yade ton. Sagan nayo mi ton goddo no waaw comme ça min quoi. Ah bon? Est-ce que a fami? Ara walla non grand quoi. Ayo ti ka Lumbayar. OK grand. Jonda wala wala. Jonda wala halda fara ko go jël. OK, 40.000 quoi. Grand. 50.000 mais kailangan diudah. Ini tadi mo quoi. Grand 40.000 on dite. Grand. No. Kita nan don sayda grand. No si jeta yani magata no muri. Oh mi fami ko no fama quoi compétition ma. C'est la première fois ko awali to lan quoi parce que dandi kananti de vrai quoi ko wadi wati tay to go arta ga ande quoi parce que kam wono yaade do fo wela lan quoi convaincre ki ko wala to
dan nunggu sa parol mau déplacement mau adi bi duitam kasi jol wan nang kan no dum no panda no panda tu na la ko kan now na bi ko ka Rundong. okay merci inde nek Ni ko cerro minate. Be non baydandi. Indeji din no duri jom. Be no diralan suuse. susa Suuse. okay ni ko dum bayar kan Lu bayar ne. merci bro Ok, grand. Vraiment. Après, mi adde galandi fo quoi. me yalta ni ken No, grand, ko min burma welta. Andi non ngal leru al ngal no weli tuuninde na dawn no patron sodani ngal hakkunde Allah ngal mo gonga yowti dawan go kono si Allah jabi fusa ngal do min ngal fu ngal mi bitte maggal ngal do en yangira kundo e mi anda mi halani patron to goso nanda ngel aminale goddo ngel der pantalo mo hay kombo kadi andi na kombo jarama Ça va? jarama min ko dum minande Ça va, non? se yo wala Ko woni ka musibari. hein Ka musibari. seba musa bari ko dawoni kama dani Wadi mo mi fala ite mo sai jiwo mabbe no ka. Amin. ko non jangita no done Idoi. Ka wonu no pianing. Ti fu quoi? menen ko ni tay menen ko warda Amin ko Belgique ni yow. ondo Belgique. Fami. Ko ni nano mari yidu gol. lede porto Ye yafi yalla de hey kam acce hakke ara joddo jode de ok, c'est bon. nyande o do ye façon himbe labare i jonci mon non papa e fade do Tu na ko no pati ji. no mo tintina woni Ero police de ni ba. Ko mo tinan to ngore hande. mon toron andi kanam laba ti mon na Ko fo sa fa la preoti no ma joni quoi. ye hareno abbe mi nodda manani imo gagol No dumo. yo ko dum ye subhanallah awa amerikina ati madam tan odo honno amena ariga oya elutam himarde be Laisse-moi. ina vedo amerikina Tu es ati fou ou quoi? kono taha ina vedo Yappala way la ngaccude mi yotte de invité angu fiale mutu. yewte Oui, ami, ça va ko no way. Ça va? Welde. Awati nebal ko Europe. Ariga fi dugole ma quoi parce que babe ngi babe ma ko kambe wondi Europe ton quoi. Parce que la femme. Donc ba wati ari Afrika. Babe ngi expliquer di lan fi ma. Donc yo maru mi hiya ma quoi parce que lan fara ma jombu quoi. Jombalan bing. leyde porto Jombalan jom babe ngala do on jom girtalan babe ngala. Non, be yewta e ton quoi parce que andi min babe ngan no lieji ton ko ente chaoy kermaswa Yappala fiale sorto e lijian. Anatta. min andi mais o bana ko fi ko ni O feta ko ni nyande o nyande. leyde porto joni en nato yay tomma mais non wuli ça il fait chaud wuli quoi tu vois en plus que mo bolu de no bien quoi mais me wotari kini mala do hubina yafe ilmo ala de gam Yappala yaddanam ko buuɓe o yara anani mo ngula yoddanam ko buuɓe alan kondu wadi. ko ɓuuɓi ka pato na ko ɓuuɓi heɓote joni Eh, excusez-lui, ok? ko ɓuuɓi ka ko ɓuuɓi ɗum ɗon Eh, Allah joma. Jangala tula yagga yagama. Yaddama nder o fiala. patron on falama noon on falama a fete woni wala ko jinna tenuma ɓirananam ko saro fiala ko
kono ndon sattinde Mira no la minima ko yasi. ko ɓuuɓi do ɓuraɗo Fialla ma a mi ronki o. Hey, yasi nan kanko ko ni o. Ko ko ni way. No bir ton ko do wodo ko ni tambi ni tam. Ai de ko ni. Do. Ana me wo tas far bi piji. Mo ngala ko ton ba. Ah, ko ro bi o da ja. Ah, ko ro ko ci yuri. En fait ni mo ko da fam parce que do fala ma jombu de. Fam. Ko di dem mariage mais bon après. Bina mama Belgique quoi. Ngabara min Belgique. Belgique. Ada mo Belgique kan. Ye, ko do fala no gorlo. Papa mare non di babe nga plus ko min ken babe nga ko Belgique. Ah, ben ni vrai parce que ko babe ngan ke kan ni fi ma ba. Ayo ni lang gorejo mappe ono mo voyage ay way rokto ngara figa mo margajo donc ko jombe quoi. Do way no ngalu go. Gorze kadi nga. Après donc o ti ni warga. Gorza le lan don tan. Yo way no gorzo. No. You speak English. Ye. You speak English? Ni minana ta. Oh my god. English jaɗen Oh. minode English English mana na anglais. Nyappal toujours nyappal encore nyappal. J'en ai marre de toi. Dors je dis. ona ɓorta on ɗo waccammi ɗo ton faala on sonka Eh alamo. Mi o tadi do piti ko asina do mi mo mi ha. Oh koni hey, ardo do wo koni. Ardo do wo koni nyappal on songira Ok, mi. comment on va faire? Quand on est wadir des filles, parce que on tient d'aga, autant on ko comment vous dire ça? Kaparkin, donc il faut tiana autant après, on sort ensemble, on la ville de Linga, on Yeah, non pas de souci parce que babe mai babe nga yandi do kare ko be wer. Donc pas de souci mi wa ma visiter Golville. No, no, it's good, sir. It's good, man. You know, Yeah. you speak English, me speak English. Kanu do wai. Ah, udah kucing bidang yang faham. Oh, Seminar di pas macam sih. apa? Awak awak hal dari jauh dari nas Anglais on. Cuba kepala mi orang te tu ngai itu. Nasi fardi do curi mana me wo curi boleh muka. Tuh fo Ok. après. Donc pas de souci. Donc vai joni babe mai babe nga ko xarit. Vai te visiter Golville la famille ka. Ni ene do wa mon gol xarit no. Y a pas de souci Ok, ay. pas de problème. Donc, tu vas me donner ton nombre. Je vais t'appeler après. Ye ko no woni do. Ton nombre, numéro ma. Numéro wa. Ah, je n'ai numéro. Kono invité number. Nombre. Number. Ya. C'est ça ton nom. Yo nego no dela nan. Ok, ok, pas de problème. Andi, pour amener le numéro. Ça, yo te demande. Mais après, golo ma, c'est pas Yo le dema, plus saya mi yo. Oh, tu vas regarder tout le gars, quoi. No pas de souci na dema. Ok. Ok. Do tali manan. Ok, merci, Nan. Oh. Nyapala. Nyapala. Ah. Hiro. min ɗo kan en haaɓi ɓay tun on faala yo naɓoron waccammi ɗo Nyapala accaɗagal naggeyagal ma hakkunde ma e ala garduɗo wanda e ngu jikkuma. Ko ɗiɗuma wonata neɗɗo fi Allah. min no tension kitanan nani Hey, na figo kon patron am waɗi taw landanima mi alde ma fiya an kan jeela komi patron ma Okay, baɓe don't ñoyo know. ɓay ma a faami donc a waɗay sese mi haalde ma ok invité ɓe min haajuma ala e ma siɓe ari ɗo ƴattina hunduko ma ko e maɓɓe anani andi noon no faala patron andi ko ono hiɗo yiɗiran kono faala rasiɓe ñum mbiya o naɓarayra andi arab no weeli ɓeya hakkude allah e ñappala woy dey mi nani nde be sikki miriki ɗe angileje ɗe ono so kere hakkilade ko bilsiki o yuri an hakkile ɗe angileje ɗe wona ɗe muuɗede ɗo ye en jangga hikka angle so en hakkilani en janggay jappaloɗo arduɗo wo o yersinela arduɗo wo o yersinela min mi ronki fiiɗo si papa ari min ne to ɓe change
kan jiwel sina kulol kaso hunno na fi kala ko gollo baabe mago man bon do wara taw neɗɗo ɗo poisson on fa zi on fa on nayo mo vidéo ko ɓami kam miɗo hakka min Allah no waɗi simi yara alkoranami oui patron ngari patron mata Amina, où est ma fille? Votre fille n'a qu'à. On tient que porte en tout. Oui, on a Amina. Amina. Mo gay mo. Oh, il a un kim. Ok, oh papa. Ami. Papa, vous m'avez trop manqué. Papa, nous là, on a dit moi. On dit comme nous avons dit là. Gold ko. Allez, on y a un autre de on a de Charoi. To andi. Mama, mi bi do don ken jappala o ardo do woko ni son jirta mi Charoi. Andi to me rewal don to parce que ko ayra ko do non. O tonde leyde porto ton. Andi bel sikki Charoi. Voilà. Ya, awa. jappala atta penade ayatta da likia. Nuola nani? Nuola amiro. Charoi no ton. Kermasar no ton. Mais qu'est-ce qu'il dit ça? Ora arido ya kono no angleje bu yaccama do ko jodi don do angleje bu yaccama Amina Papa, do gorejo mo ko do wo inni lan ko Belgique o wonno. Bito gorejo am Bebe Bito gorejo am bo ata wonde yerbe mi andi ngiri ben fofu ko mabbe ben no be yaccari do Papa, do gorejo mo ko do wo inni lan no be to pa na Amina joni noddu tay ko ɓiɗɗo gorejo am noddum Charoi de on no angleje den no ko joɗɗo ɗin no gasa yim Allô, Sousay? Allô, oui, bébé. Ça va? Ah, ça va, on a eu, En fait, papa, tu vois le phare maï. Babe ma. Non, bébé, what are you doing? Parce que notre papa, il a lancé le voyage dans le temps plus que le temps bio. Il faut aussi, bébé, s'il te plaît, regarde pas. Papa, pour mon mari vola. Amina ta fuɗɗo ko a wowa bebe accu o ko hiɗuɗa mo lamɓurma mo hiɗude Amina accu gonɗa wadde ko Papa, on kadi. joni ɓay a inni ko ɓiɗɗo gorejo am innumo bay ma ardi si tawi ko dewgal o falama joni yo aro men yiɗa anani min noon lan nadde nder mi foto Papa. naadu ko ga jinni ka sam aya min ni yo naadu ko ɗum Charoi Papa ma haali ko il a parfaitement raison. Hande ni kam woni ɗo hitere ɓiɓɓe e huwude ko an mi jogii Amina. Ko mi yiɗi yo ɓura woko an. Miɗo nuru temu mari nangol a heedi dewgal. Mi yaaru joyi tentu tun taw o debi o innama Charoi e nder Belgique. Quel ça nder Belgique? Ça n'existe pas. Maman, on tigi on andi eti ke papa na banga mi ronki. Non. Kan ko so jumbila wala belo. Amina. Ma ma chérie. Nani? Accu. So dai lu hore ma. Watta men naba ma. Tu es l'unique.
Mimi jona makunya. Sawa msina mama. Bara min ka ner dal. Kwa no mi kura. Daro la ko min danki ma fotini. No. Ay ko non do wullani. Ko mi ner tuma ko no to teke. Amina charo. Mi ma charo akune Allah. Acoti kadi ya ndara si onati ibagati. Ayo kan yori kada. Bueno, Manuel, Matale. ça va, Noël? Wala. Da ni do quoi. Inde do ko narno fiya walla nyaadi quoi. Andi Mamadou gore jomengo mo wadde anniversaire makko de anniversaire ko hande. Mamadou gore jomengo. Mamadou ay bo joyi. Andi musu salama go bayda andi minni ma entre men ka. Laisse tomber en quel grand. Mamadou taw gore jomengo oya. Mo wadde anniversaire makko anniversaire makko. Ala hanki me yidi. Mo ko fala ya walli ran do grand fi Allah. Ko lukat. Mi ala ko wal bayda andi an ka. Andi pare ma de watino da pare ma baleje de. Iya, anda kira sasa pada yuro no hado ibel ngina mi jone de. Ndenga wata lubde pare sini uga habel zika. Me den padi arit ko baba jone nan do kisse palno ngi andi ko ni watal matti ni nam jone de. Ok, pas de problème ne. Mi andi no da no jone ma ko ma ko. Quartier fol andre ma no. Andi mi da no ni e habo ko afal. Ngabo da let's stop dan gade ngabo na. Joni ma de wallahi sa trate ko fotte ma way hamay. Si ngada le minya ngada. Hola. Awa. Ko dum do wi da min be sala jadu tiki da trat mala jamu bimbilaw. Anniversaire on parle madi da ita dan kuma. Atira pa. Suka ini. Awa hingga Pak ni mi do yonde ma de wallahi si de wali tan 18 heures après si de wali tan ngi habay. Bade do ko wat. Mi halante no woni. Nano ka na ka dia yen na ti pada maden. Ko no joni halante lu ma do. Mi halante woni wallahi si Pak ne lutte ngi wadde sing. 18 heures wala 19 heures no wannan 19 heures nan. Mi halante wannan 19 heures madi. Ok, ya mi da ko. Wannan 19 heures no. Ila sus do go bonno trop. Mamadou. Mamadou do. Eyo baba ardo. Jabudi do mburi Mamadou. Jabu. Ma bobang heka ƴettude ya waɗo yaadi ko wowden wadde ɗiya ɗon nani yo Allah waɗu barke ma bobango yo Allah hokkore ko falɗa ta Allah nine bobango waɗo e ɗiɗon nani awa hitti ngara addanoya en ko ñameten eyo ma bobango Allah anintama Mamadou a watti mbuɗɗin kodi wonno ɗon Buɗi woni. Mamadou mbuɗi ɗi mi jonnumaɗi ɗo joni min ya wattano yayinde ko wowɗa wadde ɗo Min telana mi ñirde joƴƴingol ni ka sambro yen ñaaɓe min mi handaka ɗa mbuɗi goti de. Mamadou goɗɗo ari ɗo joni mi jonni mo mbuɗɗin ko mbo ari ɗo Kono est ce que na ko tan ceerno parce que min telana ko moƴƴi to ni. La ilaha illallah mai mi mai wala mi jonni la ilaha illallah Cerno jatti modi ko mi angadi ko la ilaha illallah wai mi mai Mamadou ko yangide ko luttimere ko dura wandu yari
okay. On tira quoi, il bébé on tira ma surprise quoi, on tira pas la yengi quoi. Donc on va avoir des idées de vitres quoi. On passe qu'on après il y a autant quoi. Papa, laisse tomber, on tira on après mengi de quoi. On a problème. Là du côté ma yang dalam quoi. Ok bébé, ok. Bisous. Ok. Fatim, wah gore jango. Mira ardo halan gol manu de wah ya amni ko sare do. Ala dot mun halan mun jati mana. Kol mina na. Inu ma he kon gore. Lo hacca mangka. Sai yo, au de han ku pajip. Au na mun ba ro ye. Mun na ba kayu. Au he, ni jangan ba. Anggu. Saya tuh koneksi. Sekarang mau beli apa pun makan? Boleh awak tahu soal gimana boleh? Oh boleh dong ya yang modal. Ini main modal apa ini? Kenapa nala? Kalau namun paham deh. Kalau ini mah uyu dua lelon, ini kan lelon boleh dong. Kalau ini yang apa ya? Di sana, lelon pet. Mat program ini. Ngasih ke program ini boleh mana nih? Oh. Donc, d'ailleurs, j'ai une surprise pour toi. Une surprise? Surprise, Comment? Mamadou. Nam, bang. Na, baba. Joni himbe mbodi hebi ding hande. Ko jelo hebude? Ko 7,800 hebi. Ok, joni yetti 7,000 on. Di wo da din ko marde ton. Yetta din non ko de wakkan ton. Joni baye rewno kana kiti. Hebani en ton ko nyame ma biya sojo no yayi ko nyame tel ko. Nani? Joni jende ko jende ko. Yata piasi jini yang sone kilo ko nyame ta. Allah barke ma bobo. Allah ni tama. Konko. Oui, ko hombe. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Nalaga. Jam to. Jore ro. Bandunu. Jam to. Ah. Ko hombo. Ko ni sita.
Sita. Komi. Sita. Sita ɓiɗɗo ɓe yawon to. Umaro. Oyi ɓiɗɗo Umar jatigi yawon. Kanko. Nala. Janto alhamdulillah. Tampito bemma. Nanal tana. Bandu ndu. Jam tun alhamdulillah boba on tigino ɗo. Hay fi seeɗa. Yo Allah ɓeydo afiya on. Amin. Ñande ceerno ari to inni wo hiɗo nawni moƴƴi ko ɗum waɗi mi tawi ɗo mi aru ga mi ndaaraw. Hombo? Ceerno mo an? O wiyoyma honɗum? walla woɗo nawni ɓanndu ndu no muusi ɗon no waali ko bita mi ƴetti 40 min mi jonni mo. La ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu ndu rawa ndu warayla o warayla ara hewtali komi maaya inna lillahi wa inna ilayhi yo Allah o yo ƴetto yimbuɗi maɗi o yanene waɗe ɗo e baben kere o hari lew nawna bobo an on mi nawna ndu rawa ndu warayla kerno o huwaylan Allah la ilaha har baye ma nawna babe ande bale fode be nawna de bale fo woni balɗe tati mi hitari ndu rawandu kadi nder suudu ɗo woni balɗe tati kono harami hendotono kerno mi ukkay ko umata saƴa e makko babe waɗe do ko nawrilallakare koyɗe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un min o ari o ni lan wo baade mon no nawni mi ƴetti 40 000 francs mi konti min ko peti o mi ƴetti mi jonni mo wo fi ɓe nawni o yaa on ala probléme min noddaymo landi comme tata baba yaafano Allah yaafanoɗami accan Allah accanami ko min accanta mi ndaara yerno mi heɓirta wo mi yoɓitama fi Allah yandi nani yoɓitollan babe min o yoɓitatalan ko anni e moƴƴo mi ƴetti mi jonni mais ɗum ɗo na probléme no yoɓitollan min ko ɓay oynilan ɗo nawni mi ƴetti mi jonni o mi hokki o Allah waɗu min ɓe yiide e yeru ko lutti kon si Allah jaɓi Allah waɗu barke ma ala probléme babe Allah hokkore ko fa Allah amin Allah dande ko huluɗa jarama nani jarama joni mi howta ko galle awa joni oɗo après waro e mi ɗara komi jonnamo o ɓey ton ko dépense gana awa jarama baba nani jarama albarka nani jarama Mamadou koto ma ukkay lampiji Allah jarno yata ɗo joni kala neɗɗo yiɗuɗo lan o yaha bonnano yalan o sukano teddini mi hokkore lan wanna lan ɗi jeenayi sappo ndu rawandu bonnano yaylan ɗum ɗo foof Allah hani woppuno oɗo kerno o ko huɗaɗo de Bébé, tu es sérieux là? Ok.
Bébé, ouvre tes yeux. Oh my god! Bébé, je suis trop Ça, c'est émue. pour toi. Et ça, Bébé, tu me fais pleurer là. avec beaucoup des habits pour toi. Ciao. Bébé, oh là là. Je pas les mots, bébé. Hakuna ni ella. Ani la ngiru maka. Hakuna ngal mera ay moji ni fi halan bolma. La ngiru mako labi post. Undo fo fi min. Chérie. Ko saga no ngawra no fi amin tun quoi. Bébé, je t'aime trop. Je t'aime trop. Tu me manques beaucoup. Tu m'as aussi manqué. Moi aussi. Ok? Mais bébé, t'as pas la réunion. Ah, bébé, quand nous changeons ce mangue tout long, pourquoi nous allons? Je suis désolé. Je suis tellement désolé. Mais comment on a halde ni bébé? Papa, le journal no numéro fils Marie Africa. Tu m'as mis note d'aino. En fait que mi jabi ndiron quoi. Ce que na. Ɗum ko fa lalan innigol ɗo jakka ɗum giggol ko wurɗen ɗo ko fof ari a jawindira quoi. C'est que andi babe an ko Belgique be wonno. A fami. Donc après be me ngi Belgique me yeyi Angleterre. Fami ko me yeno Angleterre donc après ko don be jonori la numéro on fils mari gamul fodi donc mais en fait que na quoi mais je suis tellement désolé. Eh bébé, jonno on fa la ido yo long yidi taw. On ne me dit Et voilà, ça tombe juste parce que la marama qui gol ayi dale makka mi lam fala ma ham fait que no wadi ko ni natal je suis désolé wala ida ki gol la ngol. Non, si la ngi ma bébé. Angi la ngi ma mais il faut que mi han la ma dum donc quoi. Eh bébé, pas de souci ça, ni ma dum non ça, c'est pas un problème puisqu'on y dal que ça tombe juste. Ok, ala problème je ne la andi. Après yow tay kat fi dum. Non non jari ko change ay so ya ni min ko fi on mi halano ma babe nga ngati. Andi kambe wo kambe de fala ma igol to ka famika. Ko dum do wadi c'est pas un problème ça. Non, dum no ngai si ani nalma. Fi babe ma dum no mi yaay me ngida bébé. Bébé mi sikkuno de ya ray do ko la reetu ka. Dum no mi yaay me ngida. La min ma mi yaay. Ok, are la ngati ma dum ya pas un problème bébé. Non jari ko change ngo yeso ma. Kido ay sa be no budelam to woti no ko yaade fi golleji dum. Wa fu bitade mun quoi. Fami. Pas de souci alors. La wodi sa no wodi ko natta no ma sa me dum donc après ay yow tay fi dum donc quoi. Ko surprise la nali. Surprise no duri be. Ça c'est mon souci. Joni mainda après jetta taxi. Mi jetna ma don taxi ya ba oti ya kadi ko galla après wa ya. Ah ko gonga ma de. Kiki de mi noddate dum. Ok, parce que min o tango mi adora wala nabnom ko mécanique. Ok, metsa. Eh bébé, viens tu es trop pour des surprises. Andi no ko re bien so yidu. Fet tay. Ay kan ko kapo mo makka waaw na mo. Ay bébé ñaama yegi. Mamadou. Naam. Mamadou. Naam. Ayo, a juuli. Yemi juli jon jon. Allah waɗu barke ma. Allahumma amin. Soƴƴa min pari Amadou ndi ñaami. Eyo, soƴƴi hannde pari. En pari jon jon. Awa har no miɗo faala noon. Looto e golta si ñaami. Assalamu alaikum. Salam alaikum salam. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Jarama de. On jarama. Ko homɓe? Ah, ko menen gore ni Ceerno de. Ceerno? Ni Ceerno. Adani ko joni. Laalaka. Alhamdulillah. Ceerno ko yalmo do hande. Ceerno wayi ko amen do o yewno to o lubi lam padde min non baabe en dari ke inni il faut mina o padde wosina dum be dumanno to wo ko il faut mina batum padde samina tandar ko. Ceerno lubi no lam padde nebi ene baade kado yettino lan telephone dum no ko mi ragiri mais hala dum no jarame de hewti derga jonnon tende ma Ceerno no ga yal wallo lam mi hendo padde ande baynayo baabe ngadanam problème ko mi wonno. Ceerno no arno ko amen luɓiɗam paɗɗen yettiɗam paɗɗen no ko 25 mille jarata mo luɓiɗam paɗɗen mi yaari ko yaari o ɗeɗo paɗɗe fof mi yaari mo yoniri une semaine mi yaari sallallahu alaihi wasallam taslima ndaro fi ɓiɗɗo goto no harnimi aduna an o ɓiɗɗo goto no harnimi aduna an o Allah jooma Ceerno hankin ko arɗo ɗo
tawi miɗo jooɗi mi anda e komi woni miɗo iwti toragol mbuukoy koye mi tembennoyi min e kumpay kungam men heɓoy ɗo ɗi ko ɗin o jaɓanilan ɗo mi o yaadi e muɗum mi anda on to ceerno wontiri hande mi anda on to ceerno wontiri janggo baba ɓiɓɓe ɓayde min ɓe darani keɗan fi baɗɗe mbini ilu fode ara eɗe baɗɗe kadi min fottira kadi wonilam artere ndeñande kadi bi ndeñande mi yitaki ma hande ni taw joni on mi famano joni ceerno wallelam min mi yida makko mi ɗumano so tawi nden paɗɗe no nder ga après min mi ɗumano jonnolam paɗɗe mi yawata baɓe en keranam probléme Mamadou nam ceerno addi ɗo paɗe non koto an ceerno addaɗo paɗa e fus andi koto ceerno mbi o ƴettino ɗiyambuɗi o yalti ɗo ay joni min mi tagali mo tere heɓini lewru ka wona kanko to ja min mi hara sa mo lubila conci on ɗum mo lubila mi ka conci hay joni mi yitaki mo depuis ñañande hay joni mi yiyama ene baba ko honto onon e ceerno wonɗon yeytitude ha o luɓo on ɗi piiji ɗo foppuɗi o hewtidintaka moɗon ceerno aray ko amen ɗum arde ko amen menen haade ko mbi ɗum o luɓilolam paɗɗe o ha ɗum o artali ton o yetti kadi conci oɗo ɗen mbi ɗum o artali ɗon tawi ɗe nder ga walla men hen ɓe mi wi'i on ceerno arali ɗo anani ko wi ko min ko arɗo ɗo o tawi ma ɓiɗɗo an Mamadou no yehi ka toilette miɗo jooɗi ɗo mbuuɗi ɗi mbiyemi tembe ne mi heɓoy ɗum fof muɗum ceerno mooɓi ɗi yaadi e muɗum mi anda honto ceerno woni hande mi anda honto ceerno woni baba wallela yandi fi Allah onon son yitanilam mo wallela waɗe fi Allah hoti annabijo wallo joni non tañino Mamadou tañinano o acca paɗɗe nder ga noon fuso acca nder gade par ce que minen heɓini lewru mo wujjuno men ɗum mbuuɗi o yehi heɓini lewru hay gota men tegali mo yiita awa si min yiidi ɗo on no nattanal men paɗɗe mala so yiidi ɗumna yo naɓu paɗe amen so naɓal paɗɗe si min hindikimo ko police men seeɗa hanima ɗum nani ok joni so ari hatta mi simimo hatta noon kadi so wimo hatta addano men mo haɗo par ce que minen kadi meɗen sohlimo wallela yande nani sukaɓe wallela yandi son yi'imo wallela yande waɗe fi Allah hoti annabijo wallolla oɗo soko yayla ceerno kay mom kokone wadde ɗo ɗum oɗo o soko yaylan o soko yaylan babaɓe fanke gara o soko yaylan oɗo soko yaylan fanke gara sinaɓe woni wujjude o ko ɓe woni e jattude sinaɓe woni luɓude o luɓade o nattata min oɗo ande oɗo mi waɗano ɗum baɓe gangi sanjay sala baba soki Mamadou fanke ye gorejo angon ko ayandi kono mi noddirma ko hollugol makko suusay ma kodde baabe nganginena o ɗiɓɓay sappo e tati o il faut baabe nganginena joko daari ɗo kodde daari sa daari bisuji daari ɗo daari bisuji goyɗa on daaru pantalon o daari ɗum ɗo daari dorko ye goreja mo daari ɗum ɗo Amina, c'est quoi ça? Depuis quand tu acceptes cadeau? Mon anniversaire ma. Mon a commis sodama. Non, ko so ya kukilan ɗum kanko offri lan no lors de voyage makko sakki ɗo. Eh Amina tu m'étonnes. Amina ka bobo ni taw. Ɗippiji ɗo no tawamma. Kono suusay jonnatama ko min mi wawatama waɗande. Amina farala waddude be ma. Gila heɓaɗa meeɗa hide min e baye ma hay meɗen sonka walla meɗen monodirana. Amina ko sabu ma waddatalan haray papa ma. Mais maman on kadi on doit wargo raisonner babe ngam. Mais tu l'as fait quand je te parle. An kadi waajo mo. Chéri waajo mo. Ko Amina woni wadde ɗo ko c'est pas normal. To wattu jaɓude kadoji worɓe. Ɓurum waddata piiji ɗin fof ɓayɗo weldi yewtumo ko woni gonga ka Amina cherche que je t'aime. Maman si ɗon hiɗi lan accide lan e makko momo. Andi ni a ñaama mbiɗa andi ɓiɗɗo heɓata nene heɓata aña nene ƴakkata ko haaɗi tuttana ɓiɗɗo Amina. Arrête de pleurer parce que komi on ma haalande kon koko nafatama ko ɗum waɗata kado hande sa jaɓi kado jango ko goɗɗi ko jaɓata
Eh Amina, je veux pas te perdre. Maman, min nangi du susa o da talan ko bone o bonna talan momo non kadi comprendre. C'est que quoi d'aide. Afami, essaie juste de me comprendre aussi. Ta waddange papa. Ka d'aide Amina. Mama nare dundo fo haro wala wala khangu mama nare dundo. Amina. Kala ko fala da. Mi wadante. Kundum deja mankamma. Hay fusu mankanama worbe ben be daynay. Worbe ben be suynay. Worbe ben ils sont trop mauvais. Ak ko fe eta fe inore Amina. Ak ta waran. Amina ta waran. Mama, min ko kanko mi dina. Mama. Arrête. Kenapa tapi dede? Subhanallah. Min mo arko termo ari telan ko fi gol abani ila hawt wari ni kana fi alla yandi wallu babe ando nawni hibe wali ko bita abani jet mi yat ngal fande mi jet 40,000 francs konti de haade tinni hay mudu mangal mi jet mi jonni termo min o gasi ala problem yaw na baba ma ko bita so wali gar ki de nodete Kena hanara kari visa tebe sa jono 40,000. Mungkin ni mudi tadi rapat. Ni tadi kita butuh. Ini orang boleh jadi ada problem awal kita berada. Ini orang kita boleh jadi posisi. Ini kok kita ini masalah. Kalau ni ni pada sekolah ada dua tempat. Jadi pada jadi dua. me jon on no kerde hayide de mabuna bemu Tapi kalau kita ni ada dua kira. Ko afuru, on belo we foto lo mengira. Mala por mes belo ya se me repeta ni. Ani ka afuru mi belo ya. Apa? No kilo no kilo. ok ala problem may mi nangay ha para na ko ha ko ba ma parce que la ande ba ma ko ko le Kita di bar ma bulu wato. may Dia sana dapat mana? may Iya. ok auto kan ko yas abami fular wangu Bimno dawo ya ko ni la ko ngana fe fi go lo numero makko lo tani e la wo lo ngara ko to in ko si padmi tala tu sai man ni wa ta wo ni ngara telepon mo dan de telepon ko ya ya wo ke telepon ba am ko de ta aku ke da ka se ya tu na yo na ke tu do ko ni Usai nani lungo mi wa tahu ngome yo talu tani na telepon mako. Amina. Kumi wonde nande do ko mi hoyda e woni ka ko ndu wadi. Ne Amina. Ne. Ku fi kumpay kun sonjuma. Minal mami hida nande do hito mako. Papa ni wonde susai nani. Papa susai. Ene. Mi hoyda e woni ka ko ndu wadi. Amina minni mami hida ko ya woli to fi kumpay so jabale arde men hida mi hida nan to do Papa minni mo mari vol so ala no volo are yido ko nun kadi papa mi no dimo yeso mo no na ko yeso mo mi no dimo ko mari vol sina na jabu dala papa asu sai hewta ni manu ko ba no kadi Amina papa awai la ka ko ndu wadi Laila kade ko no papa onun kadi nyando nyande sonko jide la ngi kunku mi ronki go no no mindu do eto ni lan tawsa yo mi nga susai ko mo burama Papa heko no sitadi non tokko da ko mi si hewji do ngare ko susa yetta tanan ko susa Bani accu. he andi ko Fi amga. he wadi ni he andi ko ni ro yata na lan jaga Papa mi do ko mi ya ko mayo ya ko ala mayo he Oh, Bani, akade accu. he andi ko Non, c'est juste une gamine. Unani wa ete jami mo kelade fi alla même pas pour pousser. Papa mi ya ko mayo mi ya ko mayo papa mi ya ko mayo afala mayo ita kita tipi do trepere mane ngana ni ka Amina. reuni reuni ta tipi do rode sida fala joku mahaka mayo ida wa angani wa ko metti hondo
Kama ngatama. Konde mona bongo sudi. Yo ya ko sudi yo tino. Gabemo. Tekiri Bigo tigi alama ya. Anyang kanya darao. Afala mai program ko lan nata. Ni mandandi mingo amini. Afami. Muka woni bebe anga woni sera. Ito pa mai hom. Anga hola kila. Bigo nunga hola kila. Miran nyande darao. Kombo. Andre. Oja. Gore jangu ngajara. Kakamara wanina. Kono wali. Ko babe ngambe fala la ya wale fiala. Babe ngangenena no wala hadu gol bonerango fiala. Beno wa darare tipo sappoita tinna o gorko jombatala hakkunde mabbe allo kanko ino na wala lede porto mi jangiro mi yangi ke do amiro ki kambe be chatti tume na bela han joni be na balla o do inna so jombila ngona bela benna kambe wo il faut be yamu be nanga yattingo haraji dum faamal fimu Mais attends, moi, what do you come to? Mais là, on rigole, fial mon frère, fan que ene no yandi ne ko weldi ka fala ko wadde déjà mi ngi yatti ko amengo mingo wata mbabe nga fial no hadu ko lango bonheur accumi alna ma hunde wotere ni mawɓe maɓe ɓe conseil tama hunde bonde a faami kala ko ɓe haalanma ko nafoore ma wonantama fiyalla kabo wata haalu ɗum fiyalla mi falaka ko wadde fiyalla ndaari ɗo photo makko min no mi holletamo ndaari ɗo photo makko fiyalla ndaari photo makko gorida ono ɓe wayrinde o jombatala acci ene amina mi noddimo hay ñango décron o hono téléphone makko no ɗaani miɗo anndi so warigo kanko noddani ene amina tu es sérieux je suis sérieuse kay ko jeune ɗo ko oɗo de ko ɗo woni Angleterre ko ɗo woni Angleterre ko ɗo wino farama jommude maɓe ma ɓe jawaɗi fiyalla wota question na ɓerde ande wela ko kanko o acci mais o ko bandi saltejo ni o langandimo holɗum o mbiɗo andimo cogoti jaka yo jakata hono ginnuɗa minnuma o hilan andimo o ko fay koye medina ɗo jakka womɓe addananɗo taw téléphone ango addananɗo téléphone ango mi anduno ɓe an ka aigri relation ango mi anduno sifa onon fop kon aigriɓe min wonno nasgi yagal escro ni baki yagal ngal wonduɗa min addita boye yan wala escro yagal o mbiɗo andimo si a hoolaki may mi holɗama ha ka maɓɓe ɗulle ñango mbaɓe makko hay ko bumbeno o moynata ɗo baɓe o moynata ɗo no Angleterre ɗo ha yeddu ɓay anda ɓaygare ka oɗo wonɗo anda ha yeddu mum andar mandimo ɗo seedi so yeddu min e makko mi yaaday joni ha ka mawɓe makko mi haala min mbiyata tan perdugol immoma he hollala ko wonɗa e haalde ko immoma he immo he sabu no min addirta boye yam fiyalla no wayramdigoɗo ko bandi sanke fettima he larattude ɗo bandita honnan awa ɓay joni ɗuma nike a wino lan hankiɗa faala paɗe yejetoya ka mbuuɗiɗa waɗa soodoya ɗon coggu paɗe nani eyo e ka kadi ka kikiɓe kadi darnani ko honno waɗirte miɗo mapini way gila biro mon feƴƴini mapini Dadi durawan. Yo Allah. Dadi nela ko wati mo. Walle la ngonto woni. Ngonto dado. Ni wara o dado ta wara yo. Walle la piwo. Ni wara yo dado. Ajaki. Ya kira. Babe nge. Aja mi wara go udado. Mi wara yo imo. Mi wara yo udado. Me Hapanela mo futo lan. Habbe o udado. Hapanela mo kere bom. Habbe mo hayora ken. Mi wallube Muhammad. Wallube du rawan. Wallube ti du safan. O mo go dawri la kara koyde. Hande mi ukkay ko ummata sadia e nder ma si allahu lamɗo jabirino waw moggo wona kilalla kara koyɗe on jarama ko walluɗon lan ko fiyo hettiɗo haɓɓane lam mo joɗɗi non ɗo hande a sokkotako ɗo hande kay ko ɗo wonata mi adde ko moggo won kon to woni ni henɗo mi waraymo accitelam yo wona wilalla kara koyɗe
ko kadi wala ni budde do kadi joni on jaara mo andi le kadi on sella mi weltani ci Allah mi weltani ci on voilà nene kay ko du yaltino mi daɓɓutugol mo Allah waɗi ɗum mi nangi mo hoore jam eno moɗo awa Allah jaarama mene kay komi wawi ɗon ko waajo mo rek o ɓurta renade kadi si Allah ulan ɗon jaɓi voilà on jaarama nani mi weltani ci Allah mi weltani ci on jaarama on jaarama Allah hewtino on e jam nani nde salminamoɓe moɗon ɓe on jaarama on jaarama mani a heɓa taɓuri ɓe ko mawɓe mani ko ɓe wawɗo yanganade heɓo nafa ko yangi ɗon ko sa inni a dartata ɓe kuddi nangguete ha maya a heɓa taɓuri ɓe dirino o anda gasi o anda ɗum o anda ɗum kono hande mi una e ñama komi sokka e nder ma ha yona yokka ɓay a wi'i tum a nana daala a wi'i tum komi wi'uma kon ko ɗum ɗon winnata a waɗata hande Allahu lam ɗon nder dawnanu ya Allah ñama nda noon koko goreɓe maɓe wonnoma haala ɗo koko min mi findinoma ɗo ko miiji to moƴƴa koko mi findinoma ɗo yaari ha ƴettaɓe naɓoyaɗo kawɓe tolotoɗo hande ɗum noon sa ƴetti ɗum noon naɓuɗaɓe hande ara nini ɗum hewtata ɗo hande ndaaro ko haɓɓaɗa joni gore ma fof ko gore ma ɓe yawma adduma haqquma ɗo joni ɓe yeeɓe accima kadi ɓe ko golɗo ñolata si Allah lanno ni ɗi jeeɓe ɓe wokkay ko umata sadia e nder ma yawɗa ɓoya ko ñamata ɓurman ma ñamoyo o naadota ko ɗo hande ka ɓoggol ɗo wonata an huɗaɗo Allah ko on to woni mi hanka o gila bonnila hakkille ɗen fof mi andano newtiɗo ko no waɗi min kawɗa hakkille mum andu ko nedduma ko aminamo an yertino ɗo mi anda min ɗum ɗaɓɓitirta aminamo toya andaka aminaye to famu sowdi doku o yardi o ƴetti valise makko ono non o duwa baɗi andi kono raɗi ko jiw ko bari ɓay bari famata anda andi fayde hande ɗen bari dari ɗo e sonkugol e hoore makko a faami alano seɓay haala wonta non kono waruɗon ha Amina yalti ko nder kande Amina min kam yakkino ko famani kono sa sonkanano bari ça n'est pas être comme ça Amina est juste une gamine Amina no wawi darade inna ko suusay ɓurani ko baye makko mais no woodi solution mo watton hara nayon sonkanmo nayo yennumo nayon pimo on faami hande o ko jiwum to sokunni son huwanimo ko nder suudu makko son hakkitimo ɗon andi konnumo e ɓoyta ko yaasi on anda konnumo ɗoni o wawi dankade hoore makko o wawata dankade hoore makko wonni ko suusay no ɓuranimo baye makko yo yo o jamɗi kopi ala probléme non naadi no force Aïcha walla mi ɗaanu taako ala wadde hay kusɗani ko bañjo an wonno Allah waɗi ko ka police wonɗa walla minen enquête ji ɗum fof ko foti woni yoɓay afano min jaraɗo yo Amina ko ɓiɗɗo men ñen fof par ce que ɓiɗɗo ma ko ɓiɗɗo ko foti waɗi ɗum fof mi jaroto wona enquête sa heɓani ko probléme sa heeɓi ko probléme holɗum waɗi holɗum bari nano jaɓaɗo warude hande son acciti o yeehi on anda ko hulɗon ɗo kono gasa ko ɗum e goyta ala probléme ani non ɗo ko minnata on sele discussion hakkude mo weldo wallidiren en fof yimmoɗe ɗaɓɓiten kunjum andi monsieur bari ala darde kamin mi hiiɗon peut être kanko yaw jomba debbo goo heɓa a faami min ko oɗo Allah hokkilam hoɗo Allah hokkilam mi wawata wonirde ni ta wonirde ni déjà sele ɗaɓɓito ma copine Céline o accirni andi ko no minatama ɗimmoɗe daroɗen en fo min si ñowti joni la yaade min ko conseilla mi immina e ɗuma mi waɗa convocation ji fi ɗaɓɓitugol mo a faami ɗi ɗaɓɓitemo ha ko mi yimo wota ɗum hani ni anani cippi ɓerde ma nde waɗode si moodi ma noon sonki ka cippinta ɓerde makko ne nayo sonku sonka anani komi yalanma Justine Gamine ɗum ɗo waɗi ko kono waɗi erreur ma pari par ce que on doit hakkitude o yalta ko booboni hande so wi ko on o faala no woodi no walliranmo yewtonmo ha o faama on ube faamonmo ko goɗɗum e mum mais joni habbolam mbiya ɓay ɗum ɗo ko tan ani wata on tigui jooɗo ɗo e haala ɗi mi noddete joni eyyi mi noddete joni ta hulu fuf mi noddete joni na
joni si Allah jaɓi. Ok, merci. Awa. Aisha. Na. Pardon. Non, min nima tahulu fino. Ngeen joni en ko téléphone. Tu m'avais dit Susay hakkunde ma e Allah jaka be ko hande ko gonga e ma Susay inna lam babe ma no Europe jaka ida andi babe ma ko kumbe Susay hakkunde ma e Allah Susay ertina la do ay wiya Susay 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 hakkunde ma e Allah Susay ertina la Susay mi yedda babe nge jaka raka ertina Susay Amina you also good walla minuma o tiyane de porto do yo kombo minuna metamme hakku ko madam commissaire salam alaikum salam ya manja na alaga ye ya amina allo adda wayde ar ene kombo pimo madam jolo honto patron no mi annala on bo pimo mi kombo pima honto patron ma hibe nder ga o wonnano lan taw ay wi do no tara yami ko ka ko wali afus mi fala rodu de pido mo mar kombo pima ay ka wona ni nan no mindu kon o ya no wulude la Ati dule. Amina. Mon Dieu. Anda wallahi mi ana walde hara ko pima. Qu'est-ce qu'il y a? Madame Jarama Aisha. Aisha, enene goto amon. Enene goto amon. Ala ko mi yobama Amina ko ndu wadi arrête de pleurer fankini mi mona Amina fanku yo. Mona naki mi chérie. C'est bari. Alhamdulillah rabbil alamin. Nani? Aisha, ça va? Nalato. Fanki bébé, fankini ne pleure pas ma chérie. Fanku. C'est bari de. Ila ngatiri Amina. Yore dum kadi. Me watto e makko men tubana. Parce que ko menen bonni. Yandi. C'est juste une gamme. Ko nder ko watta kon enquête fi makko. Après mi di don sukago be ni la wo be andi ko do woni après temo piki crise yani donc o do yetti ko docteur joni ko kawtal jam. O fay ko mako ko ngana lila mi ko mabbe après o holli la mo meni ko bi ko gore jo haray men ati acca nini mona naki ma chérie nan on mi la ko bandiru ni taw en jarama comme no beeɗo makirno mi nanno fay koy no haalata jono yamɗon crise mais ari men ɗettimo mi natmo ko suudu mi waɗimo visite nde carrément ko reedujo reedujo fanku kombo waɗi on fanku Amina fanku alimatu téléphone am o soni hakke ɗon ɗo no hulɓini ko seede on no décrochana ɗon téléphone ko caaroy kene nayi caaro andi ɗon ɓeɗo weɗi hooreke
fanke yewten ka ɓay koma yewten fanke ko ɗum ɗo mi wonno wowde an e nene makko bambodirɗon e hoore am an e nene makko bambodirɗon e hoore awa hino yalti kere ko jaaroy ke fanko mono jaaroyreji ni o yam o weɗi hoorane woɓɓanaɓe deedi maɓɓe ɗi naafetere an a heɓi addiya yehi Amina hakkunde ma e Allah hakkunde ma e Allah waɗatma kon fof e kam mi teguma ɗo ronka ko waɗa sina ya reedoy Amina a bonni no a bonni no o bonni ko ɗum ɗo mi wownayno an enen makko bambodirɗon e hoore kono yaafe ala mbiya sippiɗam nokkata ko ayo wuli yo fofi yo jam ɗo hunnoɗen en fof ɗum ɗo hunnoɗen a tawaka yalla bari yaafe honto reedi ɗo maw ani joɗɗa ɗo honto reedi ɗo maw yo noon fam ko noon sifanoɗa men ala ko mi wowlaade non joni sifanoɗa men fam accirno sifo konto on ko honto e Belgique baaba makko woni ɓay zenɓe wonɓe Belgique ɓe fof la gandidire maɓɓe papa babe makko ko Medina woni kadi papa babe makko ko Bundo mi feƴƴi kam mi andunoɗo accu fanka